Hollata ko wondema Lagine no jiiɓi ni haa feƴƴiti hit. Pular no wi'i wo si tawi mo gomɗinal mum timma, yi'i ka Allah walli keefeero ñallal, o sikka e diina ko fenaande. Hara yo ɓe tabintin wondema CNRD ko holli dooli wo, CNRD ko yehi waɗi meltankoy wo, CNRD pottoto. Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fof, la landi si ko jawontre partiji mo Allah tawara kadi ko jawontre partiji mo wonɓe siibude Fodé à Image Diallo kala ko wontirɗon e nder aduna o. On yi'i Mamadi Doumbouya wattiɗo basin wil, himo ama, himo tourna, himo yeƴa hoore makko, mo yeƴa, mo waɗi ko ɗumanna. Jama o no sikkude ko sama kala jokka, ɓe faamaali. Mais ɓay mo hooli ɗo ka ville makko natal woni, mais o susta jamais seedugol e garde corps. En yii toon blogueur ɓe, en yii toon sukaaɓe yaltuɓe ari tawi Mamadi, ɓe tiroɗa photo, ɓe waɗa vidéo ji, ɓe yaltina soulagegol. Ɗum ko soulagegol, c'est-à-dire ɗum ko mokagol blogueur ɓe waɗoɓe ɓen vidéo woloɓe gonga. Parce que e saayiji mi yiino piiji buyno feƴƴa, rumeur ji buyno feƴƴa, mais mi fanki tun. Parce que ko si ɗi hewtuno lan, mi wolana ɓe adduɓe ɓen message ɗi, mi wolana ɓe ko ɓe nanata. Mais ɓay ɓe takkike, ɓe waɗi fof, ɓe waɗi fof, ɓe mentionni toon, Allah waɗi ɓe suusa la addande lan, ɓe anndi si ɓe addano lan, mi wolanano ɓe ko ɓe nanata. Donc, fii on no yi Mamadi Doumbouya, ko ɗum ɗo holli taw. E saayiji yaltano inna, wono, Alhaji Sellu no amude, ni e ni. Ah, Mamadi hannde kadi kan kadi wami. Na e juldeere ni, jama o no inna ɗo kamɓe, no on faamaali. On faamaali Lagine, ɗo propagande waɗɗo kankan. So on annduno ko mbuuɗi jelu feƴƴi ɗum, feƴƴi ɗo. On yii hay porto woyno adda ɗo. On yii yimɓe kat kat je iwɗe ɗen Conakry, cortège wi Conakry haa kankan. Yimɓe no adda tun, sécurité alaa e nder saare, kamɓe ko ɓe yahata o sago maɓɓe ko jiifal ɗin heewu, sécurité 100%. E yii noon, min mi besonnaaki e ɗum ɗo. Mi besonnaaki, c'est-à-dire e sécurité ka carte, ko ville, surtout min hara dingira e kan. Mi yaha to hara miɗo wondi pick-up je. Wona no ɓe yahrata noon kamɓe. Hay Europe ɓe susta yaade so tawi ɓe alaa sécurité. Ɓe ƴetta jawle ɗum, ɓe waɗa kala ko ɓe faala, ɓe funsa. Mo ko bawil. O noon o anndaa ngil basin nangam. O basin no innude mo ni tawa jooni. Si miɗa waawno ma ɓortaade ɗo jooni, ko hakkunde jamaa ɗo, mi iwa e hoore ma, mi haɓana. Mi waɗayno, kono mi waawata. Yimɓe no jooɗi tun. Mi ɗon kumpay ko wowlu haalaaji ɗuuɗuɗi, mo waɗa piiji goo ton. C'est-à-dire min mi jaahotaako sifa ɓe. Le silence, je dis bien, le silence est la meilleure façon de répondre à un imbécile. La même chose kadi, o propagande maɓɓe mo ɓe miiji waɗugol ɗo, ɓe sikka ɓe jiiɓa jama fof, ɓe traumatise jama fof. Wawata yaltugol. O warɗo yimɓe ari laami, faaminde hoore makko ɗon na coup d'État waɗi, o ƴetti ngu laamu, ila heɗi mo ko à la fin. O inni que ni lui, ni aucun membre du Comité national du rassemblement, c'est-à-dire na hay ɗum ñan Comité national du rassemblement pour le développement et des organes de la, jooni ko comité de retard. Ɓe inni CNRD, Comité de retard démocratique de Guinée. Ko ɗum woni o CNRD.